programme depuis 1765 ha djum ene ngandi ko woni jam ene ngandi ko woni biji parce que wuro ngol go do hecci murfeni hecci tri biji murfeni tarza e barakna ngari ko tiagal nawle non so tawi nawle hande darima ene hersini e der leddi wiyade wuro ganda non do gilde 1765 ha djum rewaba remde ene maayi heege ene woni jogi leydi mum ene woni sare maayi ɗum ɗo mbiɗa sikkino hersini sai hersini ko yimɓeɓe laamu ngu huccitee men haa toon non pas seulement yimɓeɓe nawama oto bangi tacciraama keɗe mum fof keɓtaama hafeere mum fof keɓtama kayitaji mum leydi keɓtaama kayitaji men keɓtaama galleji men keɓtaama jawɗi men ñande taski keɓtaama hay gertogal heddaki ɗon nawama oto bange ene goppi piese tati nawle 1 nawle 2 nawle 3 kayitaji mum ne goodi e kañumen foof ne goori ala ko mbi hen haydara mbi jaaɓi mbi koɓi oto bange ha laamu ngu kadi ƴewtima laamu ngu ƴewtima tawi rede ko erreur nawdi wuro ngo saabu ɗum e gouvernement e ɗiɗi ɗiɗi e ministre ji ɗi ndindi dawlu abdijalil e lamaɓe ko sid mahamoud kañum foof mbaɗi kayitaji pour wiide guila nawle artani ko tooñaɓe yo gartir leyɗi oɗo ɗum gartir ɗum noon waɗi ko minen so tawi hande o yimɓe darima ɓuɓɓe nawle ɗo darima guila e mawɓe ha yetti suga e ɗo suga ɓe ganduɗaɓe ko wayno wadata seni en ni ko wayno mahamoud sek en ni ko wayno mare wade en ni ko wayno sek en ni ɗon hande o so darima donc hande o sarɓe sek waddenmaɓe maalɓe cone kamɓe foof hande daari gon neɗɗo goto daari pour wiide yimɓeɓe minen min padi pendant duuɓi capanɗe tati min gandi ɗum ɗo wawa kasa ɗum noon il faut que min gadda ɗum e yaaso mawɗeji o min kala mawɗeji o faama ko minen komin mbaɗat ɗo ko wona tapage wona haydara saabu ɗum min gari koye nder ladde ni koye nder ladde e ɗo gese ɗe gonɗo pour min kollo moon holno injustice oɗon en mbawa wadde ni son jii presque dariɓe ɗoɓeson jii presque rewɓe tan dari ɗo worɓe garani pour kamɓe rewɓe kañumen goni hande gari hande darde worɓeɓe parce que so ala ko ñamda e galle ma mum tifa émigré jaha ɗum waɗi yimɓeɓe mbadde émigré yimɓeɓe mbaɗi émigré minen ɓeɗo dari minen ɓeɗo tar waddenani mahamoud sek nani min hammad sarewaɗe ɓeɗo minen komin retraité ji komin retraité ji ala komin janginani e leydi kamɓe foof ɓe gandi guilay premier ministre hayti lesto ko joginaɓe mal noon wawa jangguideɓe ha gasna naña retraite hay nayɗele mumen hay guese men ɗo position mawni ko nokko ɗum heɓɓe ɗum tanno wami sar hol ɗum gasimin waɗi min jiiɗi haallende mum min kaalano mawɗeydi o yo tinno o ƴeewto affaire wuuro ngo no wayni ko wuuro makko mawɗo wuuro makko mawɗo wuuro makko haɗi wonde jaɓen wuuro makko kankoa guilay sa maktar ha hendi pa sangol ɗum sare moustapha en jettiɗan mawi en haytiɗo hayto wawi wadde ko foof min mbiya ɗum haydara mawɗo kede ko taccini wuuro ngo e foof min mbiyata ɗum hamdara parce que mbaɗi ko golle allah kañum tan wawa teccinde haydara ko galle allah ko galle allah ɗum noon woni important ko ko minen min gona rancunir min jiiɗi ko wonde yimɓe mo waɗinen min jiiɗi ko wonde yimɓe pardonne yafroɓe yafidiroɓe minen min gala leñen gaña ko min gala ɗum presque min gala ɗum par ce que min mbawi jangguinde sowaɗa ɗum gasa min nokkaɓen min gurta kadi mimaɗa min mbawa ɗum wadde wawa wadde tañaɓen ko safata walla ɗum mbaɗi yalo ɗum waɗi noon ɗum jarlo oɗon jaa